laroɓe amin barka e loraki fotta wakkati ndem gatan taskamin ɗam gendam ha channels men ngel Dandes Media ngel woni ha YouTube, Instagram, Facebook e ma TikTok. Ha min gaddan ton hoɓɓe fere ha jawleru ndu ɓe ngara ɓe pamtina inde maɓɓe be tariya maɓɓe be nanta no ɓe ngaɗiri ngurdam maɓɓe ko bo ngendam maɓɓe. Hande ma min ɗon gondi be koɗo tedduɗo ha jawleru ndu. Allah sure jaɓɓama. Jaɓi Allah rene. To hande a wari ha jawleru amin ndu ngendam giɗi bo a famtina indema be ɗan tariya ma seɗɗa hidde ko en nastata kan am banno ɗan wowa. Nam, inde am Nase Yusuf Usman, yimɓe ɓuri andirgo am, amma inde am Yusuf. Inde nde dokkami wakkati mi daña Yusuf, amma yimɓe ɓuri andirgo am e Nase Yusuf Usman. To kadi ko waddi inde Nase Yusuf Usman andi ha jangirde ɓurna fu yimɓe naftoro inde babirawo ha jangirde. To inde Nase ɗum inde mamirawo. Mi fuɗɗi jangirde am nder hitande 1997 bana English wiyata 1997. Mi fuɗɗi jangirde am de primary. Mi fuɗɗi bo jangirde am primary ha Bamga ha nokkure wiyete Tamvia Primary School. To ɗon mi fuɗɗi ha yago class 4. Nden to a numta wakkati hitande ujunere yago hitande 2002 ɗum waɗi konu hakkude leñol fulɓe e leñol Mambila ha ton caɓɓal Gembu. To wakkati ɗum min eggi diga Bamga min garti Mai Samari. To ɗon mi jokki jangirde am ha Ngabuli Nomadic Primary School. Mi jangi nomadic inchallah. Ɗon ni mi timmini nder hitande 2003. ɓawo ɗon mi jangi secondary school ha Government Day Secondary School Mai Samari. Mi timmini 2009. ɓawo 2009 mi timmini bo kadi sai mi nasti ko ɗum wiyata Dandi seɗɗa ngam wancugo lara duniya. Ɗon mi yahi Cameroon. Mi joɗake nokkuje fere seɗɗa ha nder lesdi Cameroon. ɓawo ɗon mi warti nder hitande 2013 timmode hitande 2013. ɗon mi waɗi diploma am ko ɗum wiyata jangirde diploma ha Adamawa State Polytechnic ha Ƴola bana ni. Jangirde nden e wiye SPY ha Ƴola. To ɗon mi jangi hakkunde hitande 2014 yago hitande 2016. ɗon kadi mi timmini mi heɓi ɗereji sedaram mako diploma wiyete National Diploma in Mass Communication. ɓawo ɗon fayin kadi ne mi timmini jangirde am de diploma jokkugo jangirde ngam mi waɗa ko mi wiyata degree. Mi janga jaaɓi hattirde ko university. To mi wala sembe boɗɗum mi lorti Cameroon fayin. Ton mi jokki ngendam ngam ha mi heɓa ceede seɗɗa no mi jokkiri jangirde. Mi lorti Cameroon nder hitande 2017. Timmode hitande 2017 kadi mi warti Nigeria. Mi hoti Kano. ɗon mi jangi Bayero University Kano. Mi waɗi BSc Mass Communication. Wa jangi kuuɗe jayndiyankeku ton kuuɗe jayndiyankaku banni kuuɗe jayndiyankagal mi jangi yago hitande 2011. Kadi ɗon ni min keɓi caɗele seɗɗa ngam a andi hakkunde hitande 2020 yago hitande 2021 ɗum waɗi ko wiyete nyawu ukkake nder duniyaru fu ko wiyete corona. Mbiyata coronavirus ko coronavirus bana enen ɗo Nigeria ɓuri andirgo. To ɗon min keɓi caɗele seɗɗa. Jangirde wari ɗaggi seɗɗa. Nden bo ɗum hawti e tikkere mallum en fayin to a numta wakkati ɗum. ɓocci ɗiɗi nda ɓoccol nda hudure. To kadi min dilli bana siwtare bana dole siwtare jeyi nyawu ko ukki kadi ɗum maɓɓi jangirle fu to amandi wakkatire nden. To min koti sare nden dental wiyete ASU dental janginoɓe nder jaaɓi hattirɗe ngal ASU ngal dilli tikkere fay ngal yolli tikkere sabu gomnati umtanaɓe hajeji maɓɓe. To ɗon ɓe jolli tikkere ha yago fuɗɗam hitande 2021. To min lorti kadi nden min timmitini mi waɗi bo kadi ko ɗum wiyata NYSC jagganago leydi hitande woore nder diwal Katsina. To ɗon mi waɗi NYSC am ɓawo ɗon bo kadi mi jokki kuuɗe am ɗe hande e jango.
de on kuuɗe ɗe hannde jango wonde min paamata ɗo kam. To nde mi jangi ko laarani kuuɗe jayndiyankagal ko wiyete journalist ko journalism e English, to kadi mi fototiri sa'a seɗɗa hidde mi timmina jangirde amma hidde ɗereji am ɗi jangirde university am gurto. Mi heɓi kuugal wiyete freelance reporter e Radio France International fulfulde. To ɗon kadi mi fuɗɗi huudugo e maɓɓe seɗɗa seɗɗa bana nuldiraɗo diga ɗo Nigeria ko correspondent diga ɗo Nigeria, to wodi ko feƴƴi ɗo Nigeria kadi mi yerɓana ɓe jantoje ko mbiyeten rahotoji diga ɗo Nigeria. To an woni lutindiraɗo radio min woni bana lutindiraɗo e bana ni kadi ko ɓe mbiyata wakilijo diga ɗo Nigeria. Min ɗiɗo bo kadi wodi mo mi hudata e ɗo Nigeria e min kuuda kanko ma yo yerɓana ɓe jantoje diga ɗo Nigeria. Komi yejjiti mi famtina e seɗɗa hidde ko ma mi nasta jangirde am nde diplôma. Mi anda ko ɗum hoddirore ko non komi wiya kadi non Allah yiɗi, ngam komi ummi min mi giɗɗo kuugal radio. Ko nde nana ɗum kanjum woni arande komi ɓurno yiɗugo. To arande ko ginnoɗa? Nder ngendam am ɓurna fu komi yinno ɗum kuugal électrique, kuje electricity. A yinno a warta ingénieur jo? Min no mi warta ingénieur jo, mi ekkito kuuɗe ngam komi ummi min mi yiɗi haala electric and electricity wane wakkati ɗum. To amma nde Allah hoddirai mi wari jangugo ha jangirde am de secondary school, woodi subject ɗum wiyata physics, darsuje ko darsuje wiyete physics. Ha secondary school bana ɗuɗɓe janguɓe secondary school ha Nigeria e andi woodi physics, woodi chemistry. Dole a waɗay ɗum to a yiɗi a waɗa yebre kimiyaku ko yebre science. To ɗon wakkati ɗum mi wala faamu boɗɗum mi wiyata, ko bo mi heɓi tampere seɗɗa wakkere physics. Mi wawi wakkere chemistry amma mi wawa wakkere physics. Ko mallunjo dariɗo on wala? Fu wawi waɗa, ngam wakkati ɗum min delli janginoɓe kam gonga. Min ngala janginoɓe heyɓe yebre kimiyaku ko yebre science. Min ngala janginoɓe boɓɓe wakkere mathematics e wakkere physics. To wakkati ɗum mi tampi seɗɗa. To ko to min bindi pondol a tawa toɓɓe am e lesti mi heɓata boɗɗum. To woodi jaggantoɗo leydi mo ɓe gerɓunoto jangirde nden, mi yejjitatamo, yo wiye Amadin Wagu. Ha jango mi yejjitatamo ngam min sobiri masin wakkati ɗum o yiɗi haalam wane. Si o hokkatam sawri o wiyata to nde mi tampi seɗɗa wakkere physics, ai nden kam hana mi waɗa science. To diga ɗon ni kadi mi fuɗɗi tampugo seɗɗa wakkere science. Amma ko mi ummi kam ni bana mi arti mi wi mi ɓuri yiɗugo kuje science. Ngam a tawa ko motaji ɓe gaɗata ɗo mi wawa mi hauta motel diga mi pamaro. Mi hauta mota mi wannanga hiite, mi waɗa min ittay kukoy ha nder radio koye ɓoylata cassette. Nane yimɓe naftorto radioji cassette ji ɗi moyloto be ɓoggi. To sei min itta koye moyloto koye nder radio ɗum ngam waylita cassette, sei min gata nder mota waylitata bana électrique ka ni. To diga wakkati ɗum mi yiɗi ɗum wane. To amma nde Allah waɗayi mi janga e wakkati ɗum, to sei mi wayli kadi mi hoti. Amma nde a wayli kam noy a famiri kuugal jayndiyankagal may? To alhamdulillahi bana mi wiyayno wakkati mi dilli ko mi timmini secondary school am, mi dilli leydi Cameroon. To sei Allah hoddiri ɗon bo Allah yerɓayyam wakkere kuuɗe jayndiyankagal. Ɓe ngari ɓe maɓɓita e woodi radio goɗɗum private radio ɓe mbiyata ha Cameroon radio privé ɓe mbiyata ɗum ha Cameroon. So sei Allah waɗi kadi ɓe koosi min arande en huwoɓe ha radio ɗum, e amin ɓe tiggi radio ɗum. Minon puɗɗi radio ɗum ha ɗum heɓi ɗum tiggi. To ɗon kadi mi fuɗɗi ekkitago kuugal jayndiyankagal. Ɗon mi ekkiti seɗɗa seɗɗa. A yiɗi ingénieur na sei a huuɗa ingénieur ko daga tonna? Bana ni ay ko ɓe koosiyam ɗum wakkere ingénierin ɓe koosiyam ha radio ɗum ma, ngam ɓe ngi mi ɓuri yiɗugo wakkere ingénierin. Ko yariyam Cameroon kam ma woodi compagnie goɗɗum wiyete WL&P, eɓe kutinira solar ngam hokkugo yiite. Ɓe ngaɗay woodi toshi hoyni ko jaynirkoy mbiyeten be fulfulde. Woodi toshi hoyni ɓe ngaɗata, ɓe ngaɗay caji makoy se ɓe sendana yimɓe kosa koye haya nja naftoro ngartira.
nden bo ha ɓe kewti ɓe gaɗanay ɓe yiite ɓe gerɓana ɓe ha ci'e maɓɓe to compagnie ɗum hoosiyam ɓe jayri nangue to se compagnie ɗum hoosiyam eltiyam dow kuuɗe sola ngam mi ekkito kuuɗe sola nde ɓe gi fanniyam mi ɓuuri yiɗugo kuje électrique to amma nde bana mi arti mi wi na ɗum noddandu Allah na ɗum na ɗum hoddirore ngam naɗo ñiiri woni to kadi sey Allah waddi ɓe maɓɓitay radio bana mi arti mi wi sey ɓe koosi min minon goni aranden to min arande sey mi ekkitina kuuɗe wakkere technicien ɓe mbiyata studio manager min hakkilanta jamɗe radio transmitter computer ji ha ɗon to ɓe gaddi bo taskaramji fuu min wo'itinta taskaramji ɗin to ɗon kadi mi fuɗɗi ekkitago kuugal jayndiyankagal se Allah hoddiri mo ardi wakkere taskaramji wakkati ɗum se o heɓi kuugal e Nigeria o warti Nigeria o huuda e radio gotel to sey min bo mi yolli nder kuugal taskaramji fayin nda emi bo kuugal technicien nda bo kuugal taskaramji bo wala goɗɗo dole sey mi yolli wakkere ɗon bo fayin to a yi ɗon mi fuɗɗi ekkitago seɗɗa seɗɗa kuuɗe jayndiyankagal non bo wakkati goɗɗum fayin ardiɗo radio on ko ɓe mbiyata administrator o dilli kuugal wongal ɓe jaarimo assignment bana ɓe mbiyata assignment ɓe gerɗimo o yaha kuwa kuugal wongal ha nokkure wonde to wala mo ardoto radio ɗum fayin ɗon ma fayin mi lori mi yolli ardangal radio to warti min kam da min woni technicien min woni bo mo dogginta taskaramji min bo fayin woni administrator to a yi kuuɗe ɗen ɗon ni kadi mi habdi hidde ko mi wartoya ngam mi waɗa diplôme am ɗo Nigeria to ɗon ni kadi mi fuɗɗi ekkitago kuugal jayndiyankagal bana to amma nde jotta ekkitingal no a foti hattindinira ba jotta sukaɓe giɗi ummo giɗi kuwangal no on hani goɗɗo waɗa ha waɗa ngal heɓa kanum ma wawa ngal anda no ngal hutinirte ayi kala kuugal fuu Allah rene dole ngal wona nder ɓernde ma wona arti a yiɗingal ngam bana mi arti mi wi komi ummima min mi arti ni mi yiɗi kuugal électricité amma kuuɗe radio e belam wani ngam wakkati ɗum emi heɗito radio wakkati ɗo emi numta bappa amin goɗɗo emin mbiyamo malam ngam kanko wonno malam amin ɗum bappa amin to maɓɓitay radio jamdi 6 woodi taskaramji Voice of America waɗayno hidde ko ɓe maɓɓa Voice of America jamdi 6 to ɓe maɓɓitay ɗo emin ha dambugal suudu mako emin jooɗi ngam min nana no o maɓɓitirta ko welatayam bo sawtu arande ɗum fiyata ɗo ko ɓe mbiyata jingol je arande fiyata na jingol kadi siktun je maɓɓitirgo taskaramji ɗo kanjum welatayam mi wara mi heɗito ɗum mi nana ɓe mbiya wakkati ɗum mi andama ko wiyete to na min mbiya min nana tan 50 emin andi nde ɗum ceede ɓe mbiya 50 min anda ko ɗum yimɓe ko ɗum ceede mi nanta hawsare to mi ɓiɗɗo pamaro nden a andi ton mbamga bo hawsa en ɗuuɗa hawsare ɗuuɗa fulfulde tan wolwete tawa leƴƴi ɗuɗɗi fuu fulfulde tan naftorto bana hawsare e nokkuje goɗɗe ko ba hawsare e Kano ko hawsare e Katsina tawa ɗon bo fulfulde to non fulfulde woni e ton fulfulde non woni toon a tawa hawsare wala to ko nden min anda hawsare min andama ko ɓe mbiyata amma yiɗugo radio ɗum yiɗugo nanugo ko feɓɓoto waɗi min dawa min jaa min jooɗo be pewol wakkati goo min jaa min jooɗo e min keɗito to diga ɗon ni kadi mi arti mi yiɗi kuugal radio to mi lortake ha ƴamol maɗa a wi yimɓe ummotoɓe joni ko sukaɓe yiɗɓe nastugo kuugal jayndiyankagal hunde nden arta wona e nder ma a yiɗi nde to ha a yiɗi nde ɗon a hokkayde ko ɗume a hokkayde wakkati ma nden bo a anda woodi ko ɗum wiyata ko English wiyata challenge kala kuugal fu e woodi challenge woodi gannuɗi ko woodi gannuɗi to kuugal jayndiyankagal ma ferotira e kuuɗe luttuɗe ngal woodi caɗele magal ngal woodi gannuɗi magal ngal woodi ɓillaji mawɗi nden bo to na a muñi kuugal ngal satngal amma na way ko emi tampina ko emi meriɗina yiɗɓe nastugo kuugal jayndiyankagal amma emi tiɗɗina ɓe anda kuugal jayndiyankagal ɗo to ɓe nastay dole ngal wona nder ɓerɗe maɓɓe wona ɓe jiɗingal diga arande hidde ɓe nastangal
nden ɗum goɗɗo watta ma ha nasta kugal jeyndiyaki kume jota ba yi to a wiya na a yiɗi a warta ingénieur na yi a wawa laara a anda to ñiɓowo ma a anda no ɓe siminti no hani ɓe naftoro rodi no hani ɓe naftoro ɗo to kugal jeyndiyaki ko ɗum hani goɗɗo mara kuuɗe jeydiyankagal ɗo dole a anda ko doggata hande e jango dole wona keɗitotoɗo ko joni kam a yi jamanuru waddi na ɗum radio ma yimɓe ɓuri suklanago nde jamanu wardi be jayɗe rendo ɓurna fu a tawa yimɓe tokkay websites janga kubaruji keɗitoto bo nden bo tokkay nanugo ko fe'oto hande e jango na ko ha radio tan na ko ha tv tan amma a tokkay bo nanugo ko fe'oto hande e jango ɓillaji joni mawɗi ɗi kuuɗe jeydiyankagal yidata nden bo ɗi hani jeydiyankoɓe ummotoɓe gatana hakkilo ɗum kubaruji pewe kubaruji kewe kebbini ha nder duniyaru joni to ngam non dole a andan noy a wiɗitorto a fama kubarol ngol kam ngol gongawol na ko bo ngol fewre to no goɗɗo heɓtirta ngam a wari a yi photo goɗɗo ɓe kolli nda ko wari nden ɓe mbiya fewre kam na photo makko na kono on a yi joni ande lugguɗe ɗon ko wiyete artificial intelligence to kanjum ma joni ɗum nasti nder kuuɗe jeydiyankagal wane to ko goɗɗo marɗo andal jeydiyankagal ma a tawa sona o wati hakkilo boɗɗum goɗɗo kam ko no watiri hakkilo boɗɗum fu eɓe mbiya goɗɗum way deep fake hunde nden ɗum fewre amma fewre nden fewre luggude fewre amma fewre nden nde luggi ha a fotama a fama ɗum fewre bana fewre nde fowru piwe fewno baba ladde yi nagge nde ɗi doggi ɗi gaɗi kona fowru yi sollare wi kay sollare fewre ɗuɗe tani ndu tokki to banani kadi banani amma ɗo joni nder jamanu hande kubaruji pewe lugguɗe e kebbini nder duniya dole goɗɗo anda jayɗe ɗe a tokkata ngam a heɓa kubaruji ay goɗɗo e jooɗi tan ko wiya naftorto Facebook ko naftorto WhatsApp ko naftorto TikTok ngam heɓa kubaruji to ɓurna fu a tawa kubaruji ngeɗeteɗi ton na ɗum yimɓe eltaɓe kuuɗe jeydiyankagal arande kam kuwata ton ngam joni jamanu wardi a taway goɗɗo mo janngayma no jeydiyankejo o daroto wi o hokka kubaruji o firta o waɗa ko ɗume kubaruji amma o andata lugguɗum haala gonga nder kubaruji ɗin foti o tawa haala non tan o subtaka woɓɓe bo wona un gonga habo o wara o yedana yimɓe woɓɓe bo e joɗani kubaruji ɗin ɓe keɓa kubaruji ɗin eɓe andi ɗum kubaruji pewe amma bo ɓe gaɗay ɗin ngam heɓa ɓe keɓa bawal ɓawo ɓe keɓa tokkoɓe ɓe ha social media maɓɓe ɓe keɓa ko ɗum wiyata followers be subscribers kubaruji pewe ɓuri doggugo yowwa kubaruji pewe ayi ɓe ɓurna fu jonta ɓuri yiɗugo kuje hiila to kanjum ɓe ɓuri suklanago nden to goɗɗo wala faamu andugo toye hani heɓoya kubaruji ɗimma to ɗum hunde satnde wane faamugo bana mi wi bo amma ay ɗum ɗo heɓa kubaruji ha Facebook fu ɗum ɗo heɓa kubaruji na bana mi arti mi wi ko jayɗe ɗe mawɗe ma joni to a limtay ko a wiyay BBC ko a wiyay ko DW ko Al Jazeera ko jayɗe ni mawɗe ɗe anduɗen ko CNN to kanje ma eɗe ɗon ha nder jayɗe ren ɗo mbiyeten ko Facebook ko TikTok ko no kamɓe ma ɓe ɗon amma bo woodi woɓɓe bo wonɓe ton ɗum ɓe anda kuuɗe ɗen ɓe andano ɓe mbiɗitorto kubaruji ɓe kokkay kubaruji bo ngam anniyaji goɗɗi na ko ngam ɓe pamtina ummatoje ko feɓɓoto tan ngam ɓe keɓa jinganoɓe ɓe gaddani kubaruji pewe ɓe gadda kubaruji ɓe ngam ɓe keɓa jinganoɓe tan banni to jotta kam no yimɓe gatta no duniyaru me warti kala mo ummi fute mari woya manga warti no jeydiyankejo na sey to hokkama elto to wawi hosugo photo ni daro tan wolwa waɗa kubaruji tan sendaɗi ɗume on hani waɗa heɓa iri ɗo fu ɗum hoyta ko ndene mimma nami maskiɗo nami lolluɗo wakkere kuuɗe jeydiyankagal min fu joni no mi ekkitotoɗo kuuɗe jeydiyankagal e woodi kuje goɗɗe ɗe mi heɓa faamu dow maje tawan amma mi hokkay sawori to a hewti a wawi hosugo bana a wi hosugo photo hosugo nate a wawi firtugo mbiyen ko diga wolde wonde yarugo wolde wonde ngam a hokka kubaruji to dara ekkita kugal ngal woodi maskiɓe woodi lolluɓe anduɓe kugal ngal to tokkuɓe
kamɓe ɓen ɓe ekkitinma kuugal ngal to a yiɗi ngal ekkita diga ha maɓɓe ta sukla noon tan a wiya an ay a wawi hosugo natal a wawi firtugo a wawi yedugo kubaruji timmai kuuɗe jayndiyankagal ɓuri noon ngam noon hani a heɓa nden joni nde Allah ma maɓɓitani yimɓe e woodi ekkitinoɓe ma mere a tawa ɓe koosi wakkati maɓɓe ɓe mofta yimɓe ɓe ekkitina ɓe mere kuuɗe feere ma hollay ma ko ha ɗo YouTube ko ha toye ɓe yowa ɓe mbawa ɓe ekkito ko ɗo jayɗe rendo ɗen bana YouTube bana a wi goɗɗo foti nasta ɗon ekkito noye kuugal ngal ma hurete heɓa andal ngal bo andal gongawal wawa kuugal ngal bo no hani to a yi ɗon fuu kala ko goɗɗo huwata foni huuda e andal ta huwani nder ñiɓɓere noon tan wiya hanu e wawi e andi a fota a anda timmina amma ɓe jotta be no kujeji woyaji dillirta jotta ɗo kam a yiyay bana enta kam maɓɓutugo radio yeeso ɗo ka tammi watugo na jotta heɗitoɓe radio ɗo to tawi goɗɗo daga mo duuɓi 50 dillugo dow kem ɓawaɗo atawaen bana ni amma fulɓe ha jotta e keɗito radio to atawa sukaɓe ma tawa nder ladde ɓe nanga radio ɓe keɗito amma joni jamanu no dillirta bana arti a wi hunde nden tammi darago dole ɗum hotay online ɗum hotay social media ɗum hotay jayɗe rendo jafo ɗon kadi ɗum hotay ni kubaruji dow internet ɗum ittay to a laari ɓurna fuu radioji jonta eɓe egga diga ko ɗum wiyata conventional radio ko english wiyata conventional radio kadi a nanga ha radio ha gumba radio ni joni ɓurna fuu radioji darni taskaramji maɓɓe ton a tawa ɓurna fuu ɓe ngaɗa ɗum online dow internet to dole goɗɗo ma waylo kadi yaada e duniyaru ngam ta duniyaru bo ngam a yi ko jaridaji nane na yi a taway ɓe gaɗi nokkure yimɓe jaha ndara janga joɓa dilla ko bo sooda ɗereji may nden bo a tawa jogiiɓe jarida e kewa e filoɓe noon ɓe keɓira ɗum ceede to jotta warti a tawa ɗum pat ɗum majji to gaɗoɓe filu may bo jotta kama filu maɓɓe ma timmi jamanu dole kamɓe ma ɓe ngayla filu maɓɓe dole kamɓe ma to a raari joni bana piyaynoɓe bana wi jarida bindaɗi ɓe sippa to a tawa joni ɓurna fu ɓe kooti ɗo internet tawa fiyaynoɓe gurtina ɗini ni ɓe ɗusti fiyugo ko toye ɓe piya bo ɓe ɗuɗa ngay ɓe andi sodoɓe jaridaji ɗin pamɗi ngam joni ha goɗɗo hosa jaridawol wiya joɗoto jangani ƴeeɓa ɗum wonnere wakkati a hosa woyama ni tan a waɗa tan a jangi a timmini nama a majjini ceede ɗuɗɗe to seede ɓe keɓirayno a sorugo jaridaji ɗo ka jotta ka ƴeeɓa keɓal lorake ɓawana keɓal lorake amma bo keɓal ɓurti ko waɗi mi wi keɓal ɓurti joni ɓurna fu jayɗe a tawa e keɓa ceede ɗuɗɗe dow internet ngam yimɓe tokkoɓe ha dow internet woodi ko ɗum wiyata trafic ɗum andal luggungal min funa mi maskiɗo ko mi lolluɗo dow andal ngal amma woodi maɓɓitoɓe jayɗe jotta bana naftortoɓe e YouTube ɓuri andugo naftortoɓe e Facebook ha jotta TikTok fu eɓe njoɓa to a mari yimɓe ɗuɗɓe a foɗay ko ɗum wiyata trafic kadi a foɗa yimɓe ɗuɗɓe nasta janga kubaruji ma ko ndara nate maɗa ɗe ngeduɗa ko vidéoji maɗa ɗi ngeduɗa ko ndara photoji ɗi ngeduɗa a heɓay ceede ɗuɗɗe ngam internet ɗum marɓe internet ɗum bana mbiyen ko Google marɗum YouTube eɓe naftoro ɗum ngam ɓe ngaɗa cippal to ɓe sippata ɗum ceede ɓe njoɓata ɓe ngam ɓe sippa nder ceede ɗe ɓe sippata ɗen ɓe taƴay ɓe kosa je maɓɓe seɗɗa ɓe dokkuma an bo ngam an huwi an waɗi yimɓe ɓen ngari ha dow jayɗe maɓɓe to non yimɓe keɓirta ceede to joni ɓurna fu ma a tawa ceede ɗe yimɓe keɓayno ha fiugo jaridaji gurtinama ɓurtima joni to ɓe kooti dow internet to amma ɓe soraynoɓe jarida ɓe dow laabi kan kamɓe bo no ɓe gatta kamɓe bo dole ɓe ɗaɓɓita kuuɗe goɗɗe ngam jamanu wari wirgi kuuɗe maɓɓe to enta to mi faami no duniyaru yeyta ɗo kam yeeso ɗo kam fiyoɓe radio ma darnay fiyoɓe radio ma darnay ay to a raari joni fiyoɓe radio ɓe ma ɓe ngayli wamarde maɓɓe a tawa joni to ɓe piyay radio ma ɓe kawtay ɗum ko ɗum wiyata MP3 ngam ɓe kefti joni yimɓe suklanaki nangugo radio ɗum sei ɓe ngaɗi ɓe ɓeydi kujeji a tawa radio maray toshi radio maray agogo radio maray bana nane ɗum naftortono cassette ji ɓoggi to joni ay cassette ji ɓoggi ngala sei memory card ɗum ma joni e fuɗɗi ƴawugo kanjum ɗum ma ɗum fuɗɗi majjugo e ɗum naftoro ma ko ɗum wiyata internal memory ɗum waɗana radio ɗum ma memory nder majum
foɗa hakkilo yimɓe ngam heɓa yimɓe sooda. To a yi kamɓe ma ɓe puɗɗi waylugo ɓe kefti dabareje. Joni a tawa woyaji ma ɗuɗɗi tawa e mari radio, a maɓɓita ha woya maɗa a nanga radio, bana radioji FM ko radioji online ɓurna fu a tawa dow woya ma a wawa a nangaɗi. To company fiyata kaset nane wati company fiyata batir ma holli habda watugo sinani wota e batir zamanu ke. Kamɓe ma ɓe mbata kamɓe ma ɓurna fu a tawa to ɓe sanjay nden kam kamɓe ma ɓe gurtoto nder filu maɓɓe dole ɓe so'oto ɓawo ma bo filu maɓɓe wate. To wiyata kan no internet dillirta ɗo kan ɗo ɓe duuɓi sappo no yiyata kujeji tammi wartugo ngam ko mo fu yiɗi warta on ɗan jaridajo. Ɗan jarida en gonga en tammi luttugo bo? Ɗan jarida en luttay gonga en, amma bo fayin ɗan jarida en pewe bo fayin ɓeydoto. Amma kala nde ɗan jarida en pewe ɓeydoto fu woodi dente woodi mbiyeten kuɓɓirle ɗe kaɓata ngam ekkitina yimɓe pamtina yimɓe dow kubaruji pewe. So to ha goɗɗo yiɗi heɓa kubaruji gongaji to wawai hefta noyi famirta kubaruji ɗiɗi pewe noyi famirta bo kubaruji ɗiɗi gongaji. To ɓurna fu a tawa e ɗum habda ngam ha ɗum hona kubaruji pewe dow internet. Amma ni ha jottani habre nden e nde jokki. To laaroɓe amen ɗon gondi be Yusuf Nase ha nder taska min ɗam gendam ngam may sewo on keɗitoto min ha YouTube, ha Dandes Media, TikTok e ma Instagram. On gaɗa share, on gaɗa like, on gaɗa bo subscribing ngam heɓa min keɓa min gadda noon vidéoji goɗɗi kesi. To haragare yigo ma kam jotta kam kugal jeyndiyankeku ngal ɗon yaha ngal ɗo waylo, nden bo waylago mai bo na waylago be koye ɗum waylago e yaawi ngal dillirta. To ko mo fu mari internet mai na ngam wodi jotta nokkuje feere ko a mari woya ma be manga mai a fata mara internet bo a herito radio jo ay nokkuje ɗuɗɗe ma ɗo Nigeria kam nokkuje ɗuɗɗe ma ko network ɗum noddugo fuma a tawa wala. Joni ko to wuro amin ha min goni ma joni ɓe kabdata ngam ha ɓe ngaɗa network ɓe ngaɗa matotiral ngam goɗɗo nodda goɗɗo ma. Amma to a wika goɗɗo ma sai yiya bana kai yimɓe men to ɓe goni, amma ɗo Nigeria ɓe goni nden bo nokkuje ɗuɗɗe nder ɗo leydi Nigeria ɗum ɗon. Nden bo MTN ɗon wiya way kamɓe everywhere you go holli ha ɓe yottaji everywhere you go where they are found. Min mi wiray ka ɗon. To a yehi fu a taway ɓe amma to ɓe tawama. Amma to ɓe tawaka a tawata ɓe. Cippal tan. Joni ni jamanu e yaha. Komi yinno ƴamayam seɗɗa komi yinno mi wolwa. Nde min ɓurna fu kuuɗe am jayndiyankagal am e fulfulde mi waɗata. E woodi caɗele mawɗe ɗe fulfulde yiidata wakkere jayndiyankagal. Mi yiɗi bo mi wolwa seɗɗa amma mi anda ko a hokkiyam bo sesel. Fulfulde e yiida caɗele masine wakkere jayɗe ɗe jamanu ko mbiyen radio ko social media fu. Amma social media joni e ɗum heɓa jahal yeeso ngam sukaɓe ɗuɗɓe ummake e dari ngam binda ngam ngeeda nate dow internet mbolwira e fulfulde a tawa e ɗum réseau social nufata ko be réseau sociaux ko social media kanje ngoni kadi jayde rendo to e ɓe ɗuuɗi joni ɓe ɓeydake tawa TikTok yimɓe ɗuɗɓe ɗon Facebook yimɓe ɗuɗɓe ɗon to ɗum hunde welde ngam fulfulde e ɓeyda jahal yeeso wakkere jayde rendo. Amma wakkere wonde bo to a raari bana radio yimɓe pamɗiri kuuɗe radio sanne to ay jotta ka naka radio duguɗe télévision de jotta ka hani ko kuuɗe radio e télévision ɗum fu a tawa ɗum famɗi wani. Amma wodi télévision ga watta fulfulde tan way ko waɗi mi inniri radio ngam ha joni fulɓe ɗuɗɓe e giɗi radio tawa goɗɗo e dura mum nder ladde e jogi radio mum e heɗito. Amma bo a yiya ɓe jogi sola a yiya ɓe jogi sola ɓe woyaɓe pamaro bo nder ladde mai ɗo woyaji mawɗi ma ɓe gaɗa social media to ɗum heɓayno ni ko wiye online radio a yiya online radio e ɗon nde ɓe mari woyaji maɓɓe ɓe mbawa bo ɓe gaɗa data ɓe keɗito to ɗum heɓayno radio fulfulde wolwata 24 hours e ɗo Nigeria ma musamman ta laari jotta Nigeria ɓurna fu bolwe luttuɗe ñoƴƴi fulfulde ko waɗi ɗe ñoƴƴi fulfulde bo radio wala TV wala ɗum fulfulde e ɗo Nigeria to e ɗon ma a tawa ɗum seɗɗa noon sai bolwe goɗɗe ngari ñoƴƴi ɓurna ma kadi mi tumay mi wiya Hausare ngam ɗo woylare Nigeria to ha a nangi radio ni ɗum Hausare tan sai tawa Hausare ñoƴƴi fulfulde bana Kano wodi nde mi joɗino Kano min kabdino
ngam ha min nastina taskaramji fulfulde nder radio ji kano to min kabdi kala radio ɗum jaaɗa fu sei ɗum wi'uma dole ma a waddi cippal ngal hosata teddengal taskaram ka gaddata ka to a yi to ɗum fulfulde bo wakkati go a tawa yimɓe meriɗi giɗa hosugo teddengal taskaram to ɗum saɗi ceede ɓe mangala ceede ɗen ma ngala to na ngala kam ngam en godi ardiɓe mawɓe marɓe sembe ngam haɓe tigo to en mbiya ɗum taskaramji ma ko ɗum awa go'o ha dow radio ko awa ɗiɗi ha dow radio ɓe mbawi ɓe tigo ka ha foroy wala ma ko ɓe nanta nder jawle maɓɓe to amma anniya kanni woni sembiɗa e gonga to kadi mi naftorto wakkatire nde mi ƴonita ardiɓe men ko wakkere siyasa ko ardiɓe dente meɗen en mari fulɓe ɓurdi margo dente nder leydi Nigeria amma enen bo ɓurdi margo torraji ɓurdi margo caɗele to en mbolwi haala fulfulde bo en ɓurdi margo caɗele wakkere fulfulde ngam fulfulde ɓurdi ño'ego ha nder leydi Nigeria ko nde bolwe goɗɗe fu e ño'e amma fulfulde ɓuri ño'ego nde min kayre mi haajanta kayre mi huwanta to mi ɓuri yi'ugo kayre ɓuri ño'ego e mi yi'a bolwe goɗɗe jaha yeeso amma fulfulde bae loro ba na e bae loro ɓawo e loro ɓawo to ay wodi amari on wodi suudu radio mo yowa kanka mi yiɗi mi yewta seɗɗa e min godi anniya amin diga hitande ujune ɗiɗi e sappo e jowenayi mi foti mi wiyama diga hitande ujune ɗiɗi e sappo e joweetati ko mi yehi Kano nde min kabdi ngam ha min nastina taskaramji fulfulde nder radio ji FM to Kano hunde nden salori sei min kosi anniya min ni mi fuɗɗino waɗugo ko ɗum wiyata blog blog page ko website mi winda mi mando website website amma free website na ɗum goɗɗo yoɓata ngam maɓɓitane to mi fuɗɗiri noon e ɗum wiyeteno sakiraɓe trust to ɗon mi fuɗɗi e mi winda nden bo mi hirda e yimɓe mi wata ɗum ha dow internet to mi tawi kugal ngal e ngal teddi seɗɗa sei mi heɓi woɓɓe sakiraɓe am ton mi foti mi wiyaɓe sakiraɓe joni nde jonde hawtimin ton nden bo ɗum leñol to kadi min kawti min jooɗi min mbi to joni kam noye waɗete ngam kamɓe ma eɓe nder tiɓɓe habdoɓe ngam ha ɓe tigo fulfulde ngam ha fulfulde heɓa nasta nder jayɗe to kadi sei mi tawi ɓe min jooɗi min mbi to joni kam noye min gaɗata nde min kabdi ha min nastina taskaramji nder radio ɗum waɗaki ngam noon minon bo min puɗɗale min giya komin mbawata min gaɗa e koye amin to ɗon min puɗɗi waɗugo kubaruji min puɗɗiri min gaɗa kubaruji min geeda dow groupe wakkati ɗum groupe ji e machine ha WhatsApp to ɗon sei min gerɓa e groupe ji to alhamdulillahi sei Allah waɗi yimɓe jaɓi ɗum yimɓe giɗi ɗum sanne a tawa yimɓe ɓurnama bana yimɓe Cameroon andi yimɓe Cameroon ɓe kajana fulfulde sanne yimɓe Cameroon min getti on e daranago fulfulde to kadi ɓe ɓuri daranago min ngam yeedugo kubaruji ɗi a tawa min mari groupe ji go'o yago 5 amma nder groupe ji 5 ɗum foti min mara ko yimɓe bana 1,000 ko 1,000 nder groupe ji ɗin amma kubaruji ɗin ha ɗi jottoyto to hakkila waɗa 10 ko 15 yimɓe keɗitoɓe kubaruji ɗin ngam to min geediɗi nder groupe ji amin yimɓe woɓɓe bo kosay ɓeyda yarugo nder groupe ji goɗɗi groupe ji ɗin bo to hakkila fotima ɗi ɓuri margo yimɓe ɓe min mari sei tawa kubaruji ɗin ɗi jaaji to Allah wadde joni bo WhatsApp e mari channel sei min maɓɓiti channel to ɗon ma kadi yimɓe puɗɗi tokkugo min emin mari yimɓe bana ɓadakeni 2,000 joni yimɓe tokkoɓe min ha dow channel WhatsApp non bo emin mari Facebook ɓadake 2,000 e reeta yago 3,000 joni tokkoɓe min emin mari bo YouTube emin mari bo Instagram emin mari TikTok fu kadi ni bana ni ha joni ni mi andinama noye inde ma radio amin ko noye inde media amin ma inde media amin ɗum sakiraɓe media to ɗum min gaɗi register ni ha Corporate Affairs Commission kadi hukuma ka hakkilanta company ji nder leydi Nigeria wiyete CAC to ɗum sakiraɓe media and consultancy services limited inde nden kadi min naftori min gaɗi register bo min gaɗi register diga hitande 2022 min mari certificate amin to joni anniya amin kam min giɗi min tigga online radio min dogginayi taskaramji feere dow WhatsApp dow Facebook dow YouTube min ga taskaramji ɗuɗɗi amma joni anniya amin kam min giɗi min keɓa min tigga online radio wonani to ha goɗɗo yehi fu
heɓa nana kubaruji e fulfulde ngam en mari radio ji ɗi fulfulde bana joni radio ɗum mi hudata radio France International fulfulde to fulfulde ɓe gatta amma yimɓe men e ɗo Nigeria e yimɓe Cameroon e Chadi e ɓurna Niger fulfulde nden e nde ferotiri yowa yimɓe ɓe Africa cakari e Africa hirnangue wakkere ɗo wakkere men ɗo ga en to a tawa fulfulde nden e nde ferotiri wane eɓe mari caɗele masine nanugo fulfulde nden tonde ɗum wiyata western dialect nde Sénégal ɓuri hosugo ma français nde lowa nder ɓe naftoro bolwe goɗɗe ngam ha ɓe jilla ngam ɓe pamtina a yimɓe maɓɓe arti kamɓe maɓe jillotiri e leƴƴi goɗɗi to fulfulde nden nde ñawi wakkere wonde to a tawa e ɗum saɗi wane ngam ha fulɓe men wakkere ɗo ɓe keɓa ɓe paama fulfulde maɓɓe ɓe doggina taskaramji certuɗi taskaramji boɗɗi to amma ko ɗum wiyata way language barrier ko communication gap ɗum fulfulde nden to sai tawa yimɓe keɓata paama ko ɓe dogginta to min yiɗi minon bo min maɓɓa gap ɗum to deka to maɓɓitiri ɗo maɓɓini bo fayne amin maɓɓai ay min pota min mbiya min ponda koye amin e radio international a wamiri himɓe heddi bana Sénégal Mali en ɗo to bo kamɓe ɓe pamata fulfulde mon na hani waɗa fulfulde caka cakare e minon joni ko min kabdata na ko ngam min naftoro fulfulde Nigeria tan to goɗɗo e heɗi to kubaruji amin e min kabda ko nde min mbiyatani min maskiɓe wakkere fulfulde ko min andanɓe fulfulde masine amma e min kuuda e janguɓe andanɓe fulfulde ngam ko derkenɓe mi hudata linguistics ɓe ngaɗi linguistics bo ɗum ko larani kimiyaku wolde to ɓe andi haala wolde ɓe andi haala fulfulde to ɗum kalimawol ngol fulfulde lamgol ma ɓe mbawa ɓe paama non bo min kuuda e janginoɓe mawɓe ba professeur en ha ɗo mi yettay woodi daraniɗo min wakkere fulfulde professeur Garba Kaw Dawdu o jangina ha jaaɓi hattirde Bayero komi yehi Kano o wallitiyam masine wakkere fulfulde o daraniɗo fulfulde o ekkitina sukaɓe masine wakkere fulfulde o darani fulfulde to emin kuuda e maako emin kuuda bo e janginoɓe woɓɓe mawɓe andanɓe fulfulde ngam ha min keɓta perotiral fulfulde men e fulfulde nden ɗaande yimɓe Sénégal e yimɓe Guinée min kabda min gaɗa saka sakare wona yimɓe men ɗo paamay yimɓe ɓeya bo paamay to kanjum woni anniya amin sakiraɓe radio bo e doggina taskaramji de fini fu min gaɗa kubaruji non bo emin doggina taskaramji joni wodi ma taskaramji ɗi min giɗi min puɗɗa kesi dow YouTube e dow Facebook musamman joni hidde min maɓɓita online radio bo to Allah jaɓi nder neɓata ayi kanjum ɗum hunde hosore ko ɗum wiyata ceede ɗum hoose ceede masine kadi sey to goɗɗo taskake yowa to emin ɓeyda taskaramji emin ɓeyda bo kadi anniya ngam ha min jajjina kuuɗe amin inchallahu to mi wolwi ɗuuɗi ko jayndiyankejo kam andi seddiraka e haala to ha ɗo miyata en poten gaddaraga taskaram ha yettama sanne be wargo hettoɓe on keɗiti Youssouf Nassé ha nder taskamin ɗam gendam ha on keɓay min bo ha channel amin ngel Dandes Media ha YouTube Facebook Instagram be ma TikTok ngam may so gaɗa share on gaɗa like on gaɗa subscribe heɓa min gaddano vidéo ji goɗɗi kesi ngam may on jarama Allah yaru pra ku yesso on gettama sanne